Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii no mawɓe an ɓen seediri. Mawɓe an ɓen seedi. Hari fijundaaru ndun no labaa fota. Ko menen fooli jaabagol lande ɗen. Ƴettitiiɗo. Hari fayɓe ɓen no weltii, wano ko ɓe waynondiri e mojobere sukaaɓe ɓen nden. Kono hinaa Safiyatu. Safiyatu, ko honɗun e satteende jogiɗaa? Gila ɗee balɗe ɗoo mi yi'ii hiɗa nandi e ko mi woowaa yi'ude e maa. Hara a nawnaa? Ko ko niɓɓiti tun woni gaa. Ben an en alaa ɗoo. Ɓe woɗɗitike. Ɓe wondaa e jaaja an. Ɓe wondaa e an. Neene wi'i wonde hiɓe jaatodiri e Jiwel. Hiɓe hiɗi ngel ɓuri en fow. Ɗun non hoyanaa ma. Miɗo andi ko honɗun woni battane sertigal e mawɓe maa ɓen. Ɗun no wondi e ninse fota fii ko o hawki men kon. Hara ko hawkaɗaa kon no tampinde ma fota? Miɗo añi kun jiwun, kun naɓii ben amen ka woɗɗitii men. Hara hiɗa sikka wonde o artataa han kadi ka men? Annabi Iisaa no waawi moƴƴintinde kala huunde. Miɗo hoolii hoɗɗii wonde himo gayna. Yo Safiyatu, himo faalaa yo ɓeynguure men nden ɓanto. Ngal sertigal welataa mo, kono satteende no nder ton. Ko honɗun e satteende? Ko yimɓe ɓen woni satteende makko nden. Ɓe faalaaka huuwude ko o faalaa kon yo ɓe huuwu. Hiɓe suɓii jokkugol laawol maɓɓe ngol, ɓe waɗa seedigal. Fayɓe ɓen tampa soono kala nde ɗun waɗi. Ɗun acca ɓarme tiiɗuɗo. Miɗo faalaa yo ben an artu ka suudu. Fow jokkitora no woowirnoo non ka aranun. Mi toroto fii ɗun. Miɗo andi wonde ko ɗun woni yiɗi Annabi Iisaa on. Kono si goɗɗun goo arii e waɗude, andee wonde himo waawi sellinde barmeeji ɗin fow. Yo Safiyatu, ɗun no waawi ƴettude saa'iiji juutuɗi, wonde kadi barmeeji ɗin iiritoto. Nde mi anditi woo fii ben an, mi wonay e wullugol. Miɗo faalaa ɗun. Ndaaru, Annabi Iisaa no faalaa yarlingol ma e rewrude e oo aaya windiiɗo e ngal kartal ɗoo. Janngu ngol, mi jeejii ma. Ko fii yumma an e ben an hawkanno, kono Joomiraaɗo on ɓannitimmi. Yimɓe ɓen janfoto en, ɓe hawka en, kono kanko Annabi Iisaa o waɗataa en ɗun few. Hiɗa waawi wulludude e makko, hiɓɓaa ɓernde maa nden yeeso makko. Soono kala himo takko maa, kartal ngal andintinte ɗun, awa mi okkete ngal. A jaaraama, hara miɗo waawu maa haalande fii nden toɓɓere? Ko non woniri, soono woo mi ƴettay saa'iiji fii maa, ayyo Safiyatu. Miɗo haani waynaade jooni, hiɗen e saa'i. Hiɗen on tuma, en yiitidoyay yeeso. Hiɗa waawi windangol lan kadi. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.